e bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe saftere men Dakar FM min camni on goto kala inde muɗum e yettode muɗum alhamdulillah rabbil alamin no gowno wadde kala e saaha so yaade e nder dakaji ɗi gam yewtidde e ɓen seeren ɓe ganduɗa ko ardiɓe dakaji ɓe kadi foof nokkuji ɓe gimmito dental ngal eɗen gandi e ngaliyaji alhamdulillah rabbil alamin jinna mabɓe hakkude mabɓe e seere mabɓe ha yetto Daka o alhamdulillah rabbil alamin sen garni hande ɗo e Daka Koundar en tawi ɗo ceerno Souleymane e dendagal gallo kala e dendagal miñiraɓe hay mawniraɓe kala machallah wadde ko weltare mawde wonanten wadde noon ko weltare no fewi no fewi ɓooyi yaade e Dakaji kono kadi hande kadi ko ɗum weltare ceerno Souleymane kadi foof Daka FM saminima juurimama ñaguima ɗo ñaguima yafuya kono kadi e lamdade toon to Guinée to no dental ngal woori toon keɓogal ngal ha arɗon Daka o bisimilla ma ceerno alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa wala man tabi'ahum fi ihsan al-i'tiqad wal qawl wal amal ila yawm al-din min calmitike on min juurima on min duwanima on kadi min mildi on du'a ñaguima Allah subhanahu wa ta'ala Allah newni Daka o natama yo newni kadi Daka o sake e jam inchallah o hokka e moƴƴere e ko woni e muɗum ko o yoɓana en ceerno e seere ɓe makko ɓe moƴƴere o junna gurdam o ɓeyda cellal o ɓeyda balɗe ɗe inchallah aywa nde wonno Daka kam koko woowa wona hikka fuɗɗi hitande foof eno are ɗum waɗi heblagol Daka ko heblagol goto aduna o foof ɗala ɗo yimɓe woni so ari ha Daka fandima tawata goto foof haqqille muɗum e miijo muɗum eno e arde oɗo nokku ɗum waɗi wono foof heblori ni Guinée kadi ko noon aywa no andirɗa ni hitande foof eno ɓeydo leydi ndi yon hikka kadi e bangeji ɗi fofof e région ngaji ɗi fofof woodi ummiɓe e muɗum argol ga sa ari joni frontiére Guinée Sénégal gila aljuma walla wiya gila alhamsa otoje ɗe taƴidirani wonno minen ko e frontiére he min woni ko Koundara woni ko min woni aywa sa foof otoje eno ara pour yidde arde Daka alhamdulillahi rabbil alamin duwawu ceerno eno jaabi lawol ngol kadi ala sattude autorité ji ɗi bangeji foof eno newna lawol ngol ko ɗum waɗi heblagol ngol ɓenni e jaam argol gangol kadi alhamdulillahi hay caɗele hay hunde waɗani e barkeji duwawuji ceerno inchallah tigi ɗum noon ceerno jarama no fewi machallah weltama no fewi kono ceerno en jiiɗi banggue Guinée to dental ngal ene yaaji toon ƴettana en tan wono kon tarihiyankoɓe guila Sidi Alaji Thiam ha Alaji no Seydou guure Sinthi toon hay Daka e Boloji toon ha kadi e jinnaɓe hay ceerno bisimilla ceerno julɓe naftoro aywa ɗum ko hunde yajde nde wonno no andirɗa ni Seydi Alhaji Mouhamadou Saïd radiyallahu ta'ala anhu Allahu tabaraka wa ta'ala eno okkimo jinnaɗo amen o Mawlana Cheikh Ahmadou Mokhtar radiyallahu anhu o wi anno wonde Allah tabaraka wa ta'ala eno okki Seydi Alhaji Mouhamadou Saïd ko wiyete sirru ta'alifi ko wiyete gundo rendinde julɓe nde wonno ɗum wona halis woni ko waɗirte wona jaahu woni ko waɗata ko Allah tabaraka wa ta'ala tan okkata neɗɗo o wonde o wonay muallif ɗum waɗi Allah tabaraka wa ta'ala wino nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ولو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم وكان الله تبارك وتعالى وإن الله صلى الله عليه وسلم سيهدي رنوما أفتي كوني إليدين دي كوفوف أتوتي صحابة ما بريا ورندين دبرت مبئ ورندين دبرت مبئ سو الله رنديناني برت مبئ كنون الله تبارك وتعالى كان كوني كورنديني برت جلببه ودو ودينون شرنو رضي الله تعالى عنه ummademo to dañato e nder Fuuta ummademo to o jangito e nder Fuuta aywa Allah newna tawa ko Madina ɗo woni ko woni nokkumo tawata sa ƴeewi woɗɗani Guinée woɗɗani Guinée Bissau woɗɗani Gambie woɗɗani Mali woɗɗani bangeji ɗi fof ko wiyete Afrique de l'Ouest ko fofof Madina ɗo eno ɓatti ɗum sindo ko Fuuta nder o wonno aywa Guinée naaɓe wiyanno yaade toon eno woɗɗi ɗum sundu ko Fuuta nder woni ko wonno Guinée Bissau naaɓe wiyayno yaade toon eno woɗɗi ɗum kono Allah tabaraka wa ta'ala e hikma makko addimo kanko ceerno waɗimo ɗo woni pour ummade Guinée araga tiiɗani ummade mo yaade Guinée kadi tiiɗani ko ɗum waɗi noon nde wonno o woni no neɗɗo mo tawata noddanowo Allah tabaraka wa ta'ala
caggal o ƴefti ɗum e seeremɓe makko ɓe tato ceerno hamme baba wondude seydi el hadji ali wondude cheikh ahmad baro wono cheikh ahmad tidiane fas gounas wiru ɗum to deftere makko chahdoul ahbab o wi wonde ceerno allah tabaraka wa taala ene okkimo jogade seeremɓe ɓe tato nde wonno suufiyankoɓe ene wiya wonde neɗɗo so tawi woni o timmat ko ma o daña seeremɓe tato ko ma o daña ko wiyete cheikhu taalim o daña ko wiyete cheikhu tarbiya o dañata ko wiyete cheikhu tarqiya holko wiyete cheikhu taalim ko jangguinowomo o jangguinowomo defte o nehowomo e gandal caggal muɗum o jogo ko wiyete cheikhu tarbiya ne o fittandu makko caggal mum o daña ko wiyete cheikhu tarqiya ngabbinowomo faade e dañugol moƴƴere e andude allah tabaraka wa taala ɗum won noon kanko sila haji mouhammad saïd ɓeɗo seeremɓe fof o dañiɓe ceerno hamme joni eɗen wawide ko cheikhu taalimi on jangguimmo aywa ceerno sidi el haji ali eɗen wawide on ko cheikhu tarbiya on nehumo sen wi ceerno ahmad baro on ko cheikhu tarqiya on ngabbimo ko ɗum waɗi noon nde wonno o dañino ɗum ɗo allah tabaraka wa taala muuyi yo wonu daa'iya no allah wirini waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun o wi kanko allah yo jeeye e moɗo yimɓe ɓe tawata e ko dental eɓe nodda faade e moƴƴere eɓe yamira ko moƴƴi eɓe haɗa ko boni ɓen woni malaɓe ko ɗum waɗi noon o dari nden darde daa'iya noddano faade allah subhanahu wa ta'ala woni noddandu makko ndu raɓɓidinaka e leydi ndi o jeeyandin toon ɗum woni sénégal noddandu makko ndu woni noddandu yaajundu woni ɗo afrique ɗo e aduna o fof omo jogui hen e yimɓe ɗum waɗi noon no jeeya eɗo jogui almuɓe nder leydi la Guinée noon ɓuri mo ɓattade koko wiyete Badiar aywa Badiar noon ɗon woni ko kundaro woni ko jeeya ko joguino hen almuɓe ɓe tawata ko mawɓe no jeeya e mabɓe alhaji mouhamadoul bachir wadiatullahi wuro wadiatullahi ko kanko woni ko sinci ɗum no jeeya e mabɓe alhaji mouhamadou ɓalejo to taybata aywa ɗon kadi ko wuro makko daka eno waɗa ɗon aywa caggal muɗum o ƴetti almudo makko kadi goɗɗo hoolaɗo o naɓi ɗum Conakry o wiye seydi alhaji mouhamadoul amin sy yo allah yurmomo yaafomo on wallodiri e tokora am chérif souleymane mo ganduɗon o chérif souleymane koya on o nawi o juɗɗin ɗum koya ɗum ko sera Conakry tawti noon jinnaɗo amen o cheikh الحاج محمد المختار رضي الله عنهم جميعا onnene kadi woni kundara ɗo natirgal ga nde wonno kanko ceerno jinnaɗo amen o eyi wonde o pellita yani wondude e ceerno nde wonno kanko gila gurdan seydi alhaji mouhamadou bin saïda ceerno bachir mon kalanmi ɗo wadiatullahi o on ko bam makko nde wonno on e bam makko yani hawtuno bangeji ɗi fof nde wonno kanko jinnaɗo ceerno ahmad hadara bam makko wiyete ko aboubacar siddiq on wonano jogorinoɗo gandal wono kanko jinnaɗo amen o jogorino gandal ni kono allah wannomo neɗɗo yiɗɗo moƴƴuɓe neɗɗo dartowo moƴƴuɓe nderto yiilotoɗo moƴƴuɓe ko hen woni ko immi telimile o yeehi Guinée Bissau o yiidi e seeremɓe hewɓe caggal muɗum ari nokku ɗo wiye Sinthiou Kebe o yiide ɗon e ceerno kadi o wondini e on kono o nanoyi noon pour o wiyeteɗo ceerno bachir wonɗo wadiatullahi almuɗo seydi alhaji mouhamadou bin saïd radiallahu anhu o nani on yidde ɗum gollirde deftere allah e yidde ɗum gollirde sunna nelaɗo sallllahu alih w sallam wono andirɗani seydi alhaji mouhamadou bin saïd ne'iri dental ngal ni goto foof neyi ɗum ko wonde dustour men o ko gollirgol deftere allahu nde e sunna nelaɗo sallllahu alih w sallam ɓade noon o nani ɗum kanko mamirawo amen o feri o yeehi to wadiatullahi ɗon ɓayo yeehi to wadiatullahi ɗon o wondi e on ceerno bachir dumunne juutuɗo caggal mum noon o wi ceerno bachir joni moɗo yiya hitande foof aɗa yaha madina gounas joni ceerno mo wonɗa yaade e mum ɗo jinmi ko nawa kam to ni woni ko ummori o ari madina gounas aywa omo jogui galle makko neere ko ɗo woni ko sanki aywa omo ubba e bamole madina ɗo ɗum waɗi noon jinnaɗo amen o wonduno e ceerno bachir radiallahu taala anhu nde wonno o janggoyino nokkeli kewɗi aywa omo joguino mustawa ilmi ceerno bachir noon yiɗi no yiiɗira e ceerno mawɗo radiallahu anhu en bachir windi lettre tottima wi naw jonnana kam o lettre ceerno mawɗo komi bamma simnulima ko ma waɗa aywa ɓa noon ceerno bachir tottimo lettre o kanko ne kadi o windani hoore makko lettre goɗɗo o watti hen ɓade o addi lettre o to ceerno mawɗo totti ceerno mawɗo lettre mo ceerno bachir tottimo o denguimo ha paari on saaha o yaltini lettre makko kanko mo windi o totti ceerno mawɗo ɓade o totti ceerno mawɗo janggi lettre o no yimɓe tariha mbirata men noon wi'i ceerno wimo ene hono ma no lagine hono ma no e ndin leydi o wi aha moɗo ɗon de on saaha ceerno jagginimo lawol o yiltitino
woniri noon hannde kadi haande ceerno fiɗ sanki alhas ceerno men oɗo lomti o fellit noon hannde kadi ferde ara wonta Madina o immi toon to Koundara o ari o wi ceerno joni mi ƴetti alhaali am fof mi watti e juuɗe ma ɗo ɗo gonmi ɗo mi felliti ferde ara wona Madina ɗo sa wi yomi wonɗo ɓesgu am ko heddi toon ko kala yiɗɗo gonat toon kala yiɗɗo abbo kam kono mi felliti wondude e ma hannde ka ceerno wi mi nani mi jaɓi kono noon ya Koundara moɗo gollirama ɗon diine ko ni woni ko hooti Koundara ceerno wattidimo e ceerno goto e mawɓe dental ngal no wiye ceerno Ahmed Ba ɓe gondi Koundara ɗon o fuɗɗori da'wa o Koundara ɗon o noon o ummori o yaari Lebe noon o ummori e yeehi Conakry o addi uddidde zawiya e nder Conakry zawiya ceeɗo wi Ribatul Fatahi e wallodirgol makko e Chérif Souleymane on zawiya ɗon noon jibini zawiyaji heewɗi Allah waɗi hannde yettode wodani Allah tabaraka wa taala dental ngal ene jogii duɗe ene jogii zawiyaji aywa almuɓe dental ngal ene heewi nde wonno so wiyama dental ngal ko julɓe ɓe so wiyama dental ngal ko sunnawa so wiyama dental ngal ko tijaniyankoɓe Allah waɗi kadi dental ngal eno jillodiri e dente keddiɗe ɗe fof eɓe wallodira gollude deftere Allah eɓe wallodira gollude sunna nelaɗo sallllahu alih w sallam amma dakaji kam eno heewi toon wono Koundara ɗon kanko jinnaɗo o omo jogii daka makko waɗeteɗo aɗo daka Madina Gounass arde no gandirɗon ni ɓoyani to min ummi toon ceerno Ahmed Ammar yehino daka o aywa daka o puɗɗi ko 2014 woni saabu puɗɗade daka o ko nde wonno kanko ceerno jinnaɗo amen o kala ɗo yeehi aduna o Côte d'Ivoire Sierra Leone Libéria ɗo yeehi foof so gollodiri e ɓentigi ha paari o wiya min mo jiiɗon ɗo noon komi nulaɗo nulimmi ko ceerno Ahmed Ba Madina ceerno Ahmed Tidiane Ba Madina Gounass jinmi ko aron jaaɗen to ceerno woɓɓe ha o wiya an wona maɗa jogui ceerno tawa kadi komo ɓirrandiɗa mo jaɓɗa mo hooliɗa mo yiɗɗa ceerno wiya min haydara mi wona komi nulaɗo foof no andi ɗum ɗo joni noon ɓen hitande foof ɓe garat to makko ɗon immotoɓe leyɗele kewɗe otoje ɓe gara ɗon ummode e maɓɓe o arda e maɓɓe Madina Gounass ha noon 2013 2014 rafi Ebola o waɗi ɓe gari ha ɗon to makko ɗon pour ardude e makko Madina frontiére ji ɗi udda ɓaade noon frontiére ji ɗi uddama aywa kanko ceerno jinnaɗo o noddi ceerno wi ha frontiére ji ɗi uddama miɗen jinno yaade Madina gondi ɗo e dente kewɓe arɓe ɗo pour yomen yaadu ceerno wi wi'uɓe foof maɓɓe yoɓe daako ɗo maɗon kala ko ɓe dañan noon soɓe arino daka maɓe dañi ɓurɗum ɗo maɗon Allah waɗi o wondi e maɓɓe ka wuuro ɗon ha heddi balɗe tati ɗo e daka gasde o yaadi e maɓɓe ladde nokku no wiye Bouchral Quba o wundi e maɓɓe ɗon fodde ɗen balɗe tati ko neɗɗo gando wonno ko joginoɗo faamu o woni omo yewtaɓe omo waajoɓe omo yamira omo haɗa no Sidi El Hadji Mouhamed Boun Saïd waddiranno e almuɓe mum ɓe o puɗɗodi dakani joni noon ɓaade daka o gasi kamɓe mawɓe hawɓe rendunoɓe ɗon hono wiyeteɗo Alhaji Ramadan kankan e ceerno Baylo e ceerno Alimu Sannun e ko wona ɓe ari ɓe wimo komin jiiɗo ko ɗum ɗo min yiiɗa yo taƴu min jiiɗi hitande foof minen somin yeehi Madina Gounass goɗɗum ko haalete toon ko fuutankore min nanata kullu fuutare noon laaɓude an haalanta joni min jiiɗi ko hitande fof min ara min wonda e maɗo ne amen needi wondigo somin yaha Madina Gounass yewta men komin pawata taw somin yeehi Madina min barkinorto wondude e ceerno kono ko ɓuuri himmude komin yiiɗi andude e diina men min andi jinnaɗo wiɓe ɗum wona e juuɗam woodi to juuɗe ceerno joni noon so ñaaguima ceerno hokki o bisimilla ko ni woni ko ɓe gariri kamɓe ɗon ɓe mbaɗi délégation ɓe ari ɓe ñaagui ceerno wimi newni woni hannde kadi hitande foof ɓe garat ɗon ɓe mbaɗa ɗon altenen talata alarba alhamsa on daka ɗon sare ñallite ɗon aljuma aset dawe daka on daka ɗon nan ɗon dakaji kewɗi no lagini hannde ɗi ceerno cheikh Baro ene waɗoya goɗɗi hedde sigiri aywa hedde foore aywa goɗɗi goo kadi no Koundara goɗɗi hay nder Fouta Djelo dakaji goɗɗi nan toon hannde alhamdulillah goɗɗo no waɗe labbe goɗɗo kadi no waɗe bangeji goɗɗi ƴettode waɗani Allah taala e raɓɓidinare ko ni woni komin paami e alhaali dental ngal jogine Conakry jarama ceerno Souleymany machallah haala ka laaɓi labde kadi ka selli kadi famnima no feewi ko Souleymany sen gari hannde oɗo daka alhamdulillah so tawi daka no wayi yaaji ɓe yimɓe to gimmori to te goto hen foof wona mbiyaɗo pasma nane arta goto ari taw ne welti adde ñamdu e yardu muɗum hay ngal dental oɗo jama sila ɗum ɗo wonno jangguɓeɓe kam mbawa ɗum sifade to ganduɗa e nde ɗo moƴƴe wonde hende hay ɓe mbawa famde hokon daka
ko hunde nde weeɓani sifade kono noon nde wonno seeremɓe ɓe sifiɓa hen ma en refto tan to seeremɓe ɓe sifotono bisimilla aywa ko hunde kam nde anda ko hunde alliyankode alhamdulillah ko gandata ko hunde alliyankode kono nanirta no daka sincirani wallahi ani wona seydi alhaji mouhammad bin saad radiallahu anhu noddi almuɓe mum en wi ɗum moɗo yiiɗi en baddu daka voilà ala ko omo joguino guesa makko naam almuɓe no ara walludemo e guesa mba machallah kamɓe ɓe ari gollandemo naam kono o golli e maɓɓe ɓuuri koɓe gollanimo ko machallah kamɓe ɓe garno ko gollandemo naam remandemo waɗande ndeysan joni noon dumunde ko ɓe remantamo ko o golli pittali maɓɓe ɗi machallah o andini ɓe allah o andini ɓe nelaɗo sallallah alih sallam o tindini ɓe no diina gollirte ha ɓuuri kamɓe koɓe gollanimo e guesa makko ka nde wonno ko ni woni ko neɗɗo allah wa'ata tigi sabu kanko hande kadi wona maslaha makko o woni haaju makko e yimɓe ɓe kono yimɓe ɓe andira allah kono yimɓe ɓe ɗoftora allah kono yimɓe ɓe gollira sunna nelaɗo sallllahu alih w sallam ko ɗum waɗi noon woni ko wondi e maɓɓe ko ñande foof omo wadda e maɓɓe wadifa subaka e kikiɗe omo juulide e maɓɓe omo wadda koni woni ko daka udditira wona idan e andi wona hunde nde tawata eno haalda waɗa assemblé ha paari miɗen jiiɗi mbaɗen daka ala koni woni ko puɗɗori hande kan noon caggal mum ko ɓeeɗo ñaagui joni ceerno min gari min jinno min sikkuno ko menen walluma kono ndeke ko an wallimi joni ngal ballal ngal balluɗa men ɗo min jiiɗi ɗum waɗa hitande fof idan andi kamɓe ɓe sikkuno ɓe garat wallude ceerno kono tawi ceerno ko walli ɓe e diina maɓɓe ko eno ɓuuri kamɓe koɓe walli ceerno ko wona joni noon ɓe wi ngal ballal ngal walluɗa men ɗo miɗen jiiɗi ngal ɗo ngal wona hitande fof on saaha noon woti hitande fof kamɓe arnoɓe rowani ɓuuri ɓen ɗon ara ɓuuri ɓen ɗon ara ha waɗi ko huno ni nde wonno holɗum ko hunde waɗirande saabu allah andu ɓe no wiya ma kana lillahi dama wattasala wama kana li gayri llahi qata wanfasala kala ko waɗira tawi ko saabu allah warra ɗum koko duumoto jokka kala noon ko waɗa tawi wona saabu allah tabaraka wa taala woni ko warra ɗum koko taƴata gasa sindo wonino ɗum ɗo won hunde wonde wonnode leston ko wona allah tawanno taƴino nde wonno no miruɗani wona ngare mi ñammina on wona ngare mi yarna on wona ngare mi mahana on ka wonon wona ngare mi woni holla on no woni ɗon ala ko onon ittata dépasiji moɗon itta pasiji moɗon itta nafaka moɗon mbaɗon foof garon soɗon jiiɗi garon so jiiɗi o garata kono est ce que no wodira to arɗo lawol foof gartat nde wonno ko saabu allah tabaraka wa taala woni ko waɗira joni noon hunde so waɗama e kaɗo diina holko ƴewete e mayre koko seyde cheikh tidiane radiallahu anhu wi ko mo tawata kanko woni ceerno meɗen lassi seeremɓe meɗen o namnano kanko seydi alhaji cheikh tidiane radiallahu anhu wiya a yukdabu aleyka ɓe mbimo ene an ñalorma goo arat yimɓeɓe pena e dow ma ɓe mbiya a haali ka haalani walla waɗi ka waɗani o wiɓe naam o wiɓe holɗum ida sami'tum anni shay'an fazinuhu bi misani shar'i fama wafaqa fakhuduhu wama khalafa fatruku o wi son nani hunde e gama e am mbaɗe ɗum e peesirgal sharia so tawi eno hawrodiri e sharia holko wiyete sharia koko nelaɗo sallallah alih sallam ɗaccani en ko nelaɗo wi ko taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadullu ba'di riwaya goɗɗo wi kitaballahi wa itrati riwaya goɗɗo wi kitaballahi wa sunnati o wi mi ɗaccani on gueɗe ɗiɗi si on jaggiɗe on majjata caggal am holɗum deftere allah nde e sunna nelaɗo o sallallah alih sallam ɗum waɗi cheikh tidiane wi si on nani mi waɗi goɗɗum walla on jii mi waɗi goɗɗum peese ɗum e peesirgal sharia so tawi woni eno hawri e sharia o golloɗe saabu wona min wonɗon gollande ko allah e nelaɗo mum wonɗon gollande son tawi noon eno lundi sharia o eno lundi deftere allah eno lundi sunna nelaɗo sallallah alih sallam wata on wi ceerno mon waɗi wata on wi ceerno mon haali woppe ko lundi qur'ana o e sunna o jokkon qur'ana o e sunna idan kala ko waɗa e kaɗo diina holto peesete peesete koto deftere allah peesete koto sunna nelaɗo sallallah alih sallam joni noon daaka kadi ko ɗon waɗete soɗa yiɗi jaɓde daaka walla sayɗa yiɗi salade daaka ƴeewata ko holno daaka o waadi e deftere allah e sunna nelaɗo sallallah alih sallam sa tawi eno hawri deftere allah e sunna nelaɗo sallallah alih sallam wata wi ko alhaji mouhammad bun saïd waɗi ƴettu jokka andu sa golli ɗum ko deftere allah e sunna nelaɗo sallallah alih sallam golluɗa so woni noon an eko jannguɗa ko eko paamuɗa diina ko eno gandirɗa diina ni a tawi ɗum eno lundi qur'ana e sunna ayiwa wadde woppir ɗum saabu eno lundi qur'ana e sunna wona saabu seydi alhaji mouhammad bun saïd waɗi walla wa dental ngal waɗi
jonnon holko woni daka yalli daka eno yaadi e qur'an e sunna walla yaada ƴeewete koko watte daka ko sen ngari holko batte mbiyete ko rende juulon waktuji ɗi jowi e denta wona ɗum adi non wiyete ceerno ko noon wiyata o wiya kadi goto fof wata takbiratul ihram ɗal ɗum e to ndeɗa ngara nde ceerno no ara junnugol tawa an a ari tawa nde ceerno wi allahu akbar takbiratul ihram aɗa caggal ɗum woni goo ɗimmitel muɗum mbadden wasifa subaka e kikiɗe ɗiɗi tammitel muɗum ko e ladde garɗen ɗo eɗen woppi kala ko tawata eno sohlinayno en gajantade inde Allah eɗen woppi yaade boutique eɗen woppi yaade bureau eɗen woppi yaade jeere eɗen woppi yaade magasin kala ko tawata ɗum ɗo eno haɗayno en dhikrullahi tabaraka wa taala ɗum en woppi ɗum e nder wuro en ari ka ladde baade noon ko non woni ko woniri goto fof yo jogo kurus muɗum hebbina dhikrullahi tabaraka wa taala alqur'ana mo tawata ko kanko ɓuri mawnude e dhikrullah ceerno holko wiyata kala reenɗo alqur'an yo eto e nder 24 heures o daña silke so dañani e nder balɗe ɗiɗi so dañani e nder balɗe tati kono wata o jaɓɓo kan ummade daka o dañani silke makko caggal muɗum salatu ala nabi mo dañi guluji tati ujunaji jeego ujunaji sappo e ɗiɗi e nder 24 heures caggal mum hizbu seyfi caggal muɗum ko ɗum ɗo woni ko woni daka caggal mum noon tasawuru juurodirgol a yiiday e musidɓe ma ɓe wayridirnoɗa hitade walla duuɓi ɗiɗi ɓe tawata a dañatano tan yawgol taw yaɓe to maɓɓe aywa joni on kawrat ɗo jaaha salminoyaɓe heɓa ɓural ko wiyete ziya joni noon ɗiɗo nayyi kaalaɗi ɗo rendude juula nde janngude alqur'ana o hebbinde julde e dow nelaɗo sallallah alih w sallam hebbinde dhikrullahi tabaraka wa taala e oɗo tasawur tawa kadi jillodirde e worɓe e rewɓe ala hen ɗiɗo jowi hol an ko jiiɗa tawa eno lundi qur'ana e sunna wona yaade ko wi'ete eno haɗa ko sharia haɗi ko holko jiɓuɗa ɗo a yiiɗo ikhtilaf worɓe e rewɓe eno rendine a yiiɗo ka sangara yaretene a hawriɗo e debbo waɗɗo mees walla ɓorniɗo pantalon walla waɗɗo bodine a hawriɗo e hunde nde tawata ndeɗo Allah tabaraka wa taala eno haɗi eno feññinene ɗum fof a yiyata ɗo hay simmotoɗo a yiyata idan a andi ko waɗete daka fof so aw weeɓitama e qur'ana e sunna hay hunde ala ko lundi qur'ana e sunna jonnon holko woni fa'ida arde e ladde nde ko notade ko Allah wi ko fa firru ila Allah o wi doge faade e gollude yamirore Allah tabaraka wa taala ɗum ɗo wi'ete ko jihadu nafs nelaɗo sallallah alih sallam eno fille wonde o yaadino e sahabaɓe makko ɓe jihadi ɓe garti o wiɓe wonde on en ummima e jihadi ɓurni faaɗude ndi fanɗude ndi eɗen jahane jihadi ɓurni mawnude ndi ɓe wi nelaɗo holko wiyete jihadul akbar nelaɗo sallallah alih sallam wi ko jihadu nafs ko habde fittanu joni noon ko woni daka ko oɗo jihadu nafsi woni ko woni hen holno pamirɗa ko jihadu nafsi aɗa andi ko wiyete nafs hino yinna ko wiyete achahawa tuuyo fittandu eno yiɗi tuuyo joni noon ɗin tuuyoji ɗi fittandu yiɗi ɗon ko ɗin tuuyoji ɗon woni ko fittandu ndu waɗata naada ndu jeygol nelaɗo sallallah alih sallam o wi'i hadis makko selluɗo huffatil jannatu bilmakarihi wa huffati nnaru bichahawat o wi yiitenge jeygol ngol waɗa sera mum koko welata wonki koko welata fittandu wa amma aljanna o waɗa sera muɗum koko añanta wonkiki kala ko wonki añ ko ɗum wonkiki waɗata daña aljanna joni noon holko woni fa'ida argol ka ladde ga ko beele an neɗɗo o ya waɗin fittanu ma ndu ko fittanu ma ndu yiɗa ko misal minen ummiɓe Fuuta Jallo o ummotoɓe Europe e ko nandi hen no jiya e ko ɓuuri mawnude ko fittanu ma ndu añi ko nguleki a yiɗa nguleki aslan ɗum kam a yiɗa sabu ma ko to ɓuuɓi tan wonata mbiyeɗa noon yaya daka ɗo ganduɗa eno wuli 50 et quelques degré miijoɗa mi hay ki nguleki fittandu yiɗade fittandu yiɗi ko ya heddo ka ɓuuɓi toon kono noon waɗa holɗum mbiya yaya ayi a waɗi ko fittandu ndu yiɗa ko wona fittandu no yiɗi ko heewi aroɓe ɗo eno jogui moyen ngaji woɓɓe ene waɗi climatiseur chambre muɗum e danɗe 4 place waloto e juuɗe ene salon ngaji mawɗi jooɗoto fittandu mum eno yiɗi yo woni eto weeli eto foti eto ɓuuɓi ko ɗum woowi wiya min noon mi yahadaka
taw koye leeso mi waloto min jogiiɗo kiidanki en kadi place mi hadaka taw koye mi walode e miskineɓe ɓe tawta ala haydara miɗo wowi ƴewde jolde e oto mi tello mbaɗa komi faala mi watta ɗum ay fittandu yiɗa kono wiya fittandu force no gara gasi hayso mi dañata toon dankiɗo mi lelo kono mi yahat hayso mi dañata toon chambre waɗɗo climatisé kono mi yahat hayso ko e less caali huɗo mi wonata kono mi yahat ay a waɗini fittandu ma dow to yiɗama fittandu eno añi ko wiyete ibada rewde Allah ƴewata joni siko wuro gonɗa ko ɓuuri hewde e susa wiide babaɓe ɓaade ko ceerno wonɗo ko ɓuuri hewde e aroɓe ɗoɓe koɓe tawata juuloytajama aslan hewɓe aroɓe ɗo sukaɓe en e ko nandi hen juuloytajama kono balɗe ko gonta ɗo ko fittanu muɗum eno añuno yaade jama kono balɗe ko wonata ɗo ko tultata jama hay subaka ya ƴeewano dingiral ngal heewi taw no heewi tab miijoɗa ɓeeɗo fof ɗo findini ɓe taw hay goto findinani ɓe ko fittanu maɓɓe ɗum ɗo ɓe wawi ndu eltude kam ittuɗo fittanu ndu ka wuuro tan ɓe addinu ga ndu wawi eltede hay subaka ɓe jahat ɓe juula jama fana tisbar e wulde ƴeewu joni no wuliri kono fotta e yimɓe hewɓe no yajuma juula hande kadi fittanu ndu waɗine to yiɗa ko taa caggal muɗum noon woɓɓe no wona hitande foof tawa fontani alquran janggani kono so ari ɗo ñande foof nawda caaliji ɗi yaaɗa aɗi foof silkeji eno waɗe aywa wa amma salatu ala nabi mo jiiɗa foof mo yeynoɗa wuuro meeɗata yiide kurus mo yiiɗa ɓe no jogui allahuma sallallah sallam sallallah moɗa foof no jogui kurus ɗo mo yiiɗa foof no wawi o sahabajo e yidde dewal e yidde ɗoftade e yidde wadde ko Allah yiiɗi yidde accude kon Allah subhanahu wa taala haɗi joni noon ɗo argol ɗo ngol e nde ɗo hitande foof lawol goto ko charge batterie ɗoftade Allah batterie neɗɗo gomɗinal o arata o charge batterie o joni no wawi woɓɓe arat ɗo taw batterie mum ko 0% wonno e ibada woɓɓe ko 20%, woɓɓe ko 30%, woɓɓe ko ka tinniɓe ɓe fof ko 60%. sabu ka saare hay sa rewi Allah subaka weeta tun yalta qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim yahfadhu furujahum hawra e rewɓe janamɓe ɓe ɓorti sa renaki ko rewano Allah jemma ko fof ɗon woppete a hawray e debbo tan daramo ha kono ɗo ɗum ala ɗo idan jommunde no ummoɗo tawa battirire makko nde o charginde gomɗinal Allah tabaraka wa taala ko ɗum waɗi noon daka yani ko mbiɗen ko haalɗen ɗo fof hay hunde ala ko lundi deftere Allah hay hunde ala ko lundi sunna nelaɗo sallallahu alaihi wasallam bal woni ga ko rewde Allah e mawninde Allah e yettude Allah yewtan ane hoore ma arɗo daka o ƴeewa no mbanoɗa aɗo arde daka eno wata caggal a ummima daka jinnaɗo an ono jogino sehil goto min yiɗa haalde inde nde kono kam hikka ko mi yehino wuuro maɓɓe ɓe wi kam ado o yiidude on mawɗo ado o yiidude jinnaɗo an o tawi himo ñaaɗi ƴettugol mawɗo wallina ɗum focca no wanimo yerde ndiyam ɓuɓɗam bonnu tan sa bonni ollelnede tan o focca kono kaw ummoduno o ari kundara o ummodi e ceerno ɓe ngari daka ɗo o yii jinnaɗo an o eko Allah waɗani ɗum o yiino yankinare muɗum o yiino woniri e no wondude e jama o ka o hotuno ɓe sikki wona kanko nano arduno noon o hooti o change complètement o piyata o yennata o watta haydara ko kurus makko e dewal makko Allah tan ɓe mbi ande ka ceerno Mohtar Rabu ma toon no hulɓinide onon o garti ɗo tun on change few idan ko ɗum argol gangol jillodire wonda e oɗo yimɓe so jommum hooti wontan neɗɗo goɗɗo jogoto jikku moƴƴo ƴewuɗo hay so tawi a tappi goɗɗo kanko wiyatama ya yaaf yaɓɓa e dow goɗɗo wiyama ceerno yaaf sa wowi ɗum joni sa yeltike wona neɗɗo moƴƴo ko ɗum waɗi noon e raɓɓiɗinare wonto koko yodi aywa ga ko dewal tan woni ko woni ɗo ɗeɗo gueɗe noon nande ɗum andintama sa yiiɗi andude arata ha yiiya wama ra'in kaman sami'a sa ari no ngayi adata ko nanata ko e ko yiyata ko wona goto an woni woɓɓe nanoɓe ɗum ko bidaa ɗum ko majjere ɗum ko meere ɗum ko nadata yiite ƴewuɗo futuro so juulama nana la ilaha illallah la ilaha illallah ay pellet eɗen pelliti yimɓe ɓe tagira ko rewde Allah Allah wi wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu mi tagirani yimɓe e jinna suwana fiyoɓe rewan pellet Allah ha tagiri yimɓe ɓe ko rewdemo ɓe mawnindemo e yettudemo pellet oɗo ngal ɗo dental fof yo rendu huccita funnangue wona e wadde istighfar wona e wadde salatu ala nabi wona e wadde la ilaha illallah ɓeɗo so wona yimɓeɓe Allah yiɗi so wona yimɓeɓe Allah yarli so wona yimɓeɓe Allah yurminta tawata ko homɓe Allah yiɗata Allah yurmina Allah yiɗa nelaɗo wi la yaqawdu qawmun yadhkuruna Allah
إلا حفتهم الملائكة ونزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده nela ɗum yimɓe jooɗota ko eɓe janto inde allah so wona yurmede tel suddaɓe so wona malaykaɓe filtoɓe si wona allahu tabaraka wa taala wi'a ɓe koto makko woni ko jeeyabi mana ko yimɓe makko kanko allah joni noon o dicrullahi waɗeteɗo ɗo ɗum ɗo sikke ala ko dicrullahi laaɓuɗo ɗum waɗi noon ɗo ko woni ɗo ko rewde allah tabaraka wa taala ɗum ko hunde ɓattinede neɗɗo allah subhanahu wa taala eɗen ñaagui allah yo allah hokken ko woni e daka amin amin machallah alhamdulillah rabbil alamin jarama no feewi ceerno Souleymany nanama famama weltama ko heewi kadi andama hen machallah jarama fe ceerno banda fof beltima anda ko yalla joni gurdam dam wonda e cellal barkalla ñamde wonno kon ɓooyɓe naftude julɓe kono ɓooɓe naftude ko kaɗo haala to bandiraɓe men ɗanniyankoɓe jeeɓi ɗum keɗimaka mabɓe toro inchallah mawla ceerno sukran jarama no feewi no feewi جزاكم الله خير الحمد لله الحمد لله يا رب سيدي